الله جارام وان جارام كادي فو ان بلتيم غارال موندو نيل بي مون بي فوب نجيتي اون ندوني مون كادي ما شاء الله نبي داني نوتاتي نامنال ماغال يوتر نديكو فاياتي كوي حال دي جيكوجي دي غاندودا ها جوني دي جولدو جيكوتو وانا ها جوني جولدو موجو دي جولدو جيكوتو وانا ها جوني جولدو مو غاندودا نان انيترو جولدو كون اسلام تيماني صبر رسول صلى الله عليه واله وسلم ويك الحياء من الايمان يا الله وي ايمانا قال وند ندو غورا مؤمن با الله جبان ايمانا قال مودم كوم ما نجوغدا غاتشي غونا كيرسو سا ونا كيرسو نواين ايمانا قال ما وون كو مانكين صاب وون كو هيدي هن اراد ايمانا غال نون غاتشي دين دون كو دين دوكار ندو رينتاد ود بوناند ko den dokkar neddo rentade ha joni hersude hundi ko badata e so tawi yalti janga nanama en wonana ma gacce dum don so neddo o yihi ha o perdi dum don no wayna ala ko ko jogi renda men hande ko renda heewgo cadele bangeji wasde nehde besnguji di e on fan rasul sallallahu alaihi wa sallam o ke man sabba ala shay'in shaba fihi kal ko neddo ne ha e mudum wada e mum e sukagu ay ko dum yaltate makko so mawni wada e makko lowa e makko no woni sukule ngel ko dum yaltate makko so mawni wadde eden mankira nehde besngoji di nehde besngoji di do ngoni sukabe do e wa ha joni rewnudobe e lawol ngol ganduda tawi o mawni hen o wona juldo labada e kadi rendugo sene fewnde umorto ko der galleji di fewnda galle ma ne ha besnguma min ha besngam mi jalti abi kawre e beddo beddo wona beddo pewdo ma dama der galleji di fewani e wa ha joni kawrat ko to beddo to dum addata wari fi hirsi wujji wadi ko boni yari mandili e ko den gede mankire den ko jikkuji di ngona jikkuji bondi si yimbe non se ji ha jikkuji men han jodi bori jikkuji di ha joni nyawi no wayno bonande nati dum rasul sallallahu alaihi wa sallam eden gandi allah hokkimbe e gede ina heewi Allah ko hertinani mo e moƴƴere ne heewi yoni tan wiyede ko kanko woni koolaaɗo Allah e dow leydi ndi ma Allah hooli totti ɗum nelngal ɗon wattindingal timmode annabaaɓe kono fof joomiraaɗo ko tottimbo ko fof e mawnude suɓi jikku ngu mantirimo ɗum joomiraaɗo subahanahu wa taala wimbo ko wa innaka la ala khulqin azim an muhammadou jikku ma o ko jikku haa jooni mawɗo ko jikku moƴƴo wadde jikku moƴƴo o ko ɗum fewdata neɗɗo kanko rasul sallallahu alaihi wa sallam o rutti o wi ka hol ɓurɗo e mon ɓuri e moɗon ko ɓurɗo moƴƴude e mon jikku ha teeŋti kadi ena wondirti e bandu men eyyi ɗum ɗon noon moƴƴude jikku o nanni foof nanni foof e wonde kersowo o wonde dentiɗo o ay so tawi aɗa hersa walla aɗa hulo eywa yimɓe jiima ko mbaɗata ko e wasi yiidomo foof fote ma ɗo gonɗa ɗo telɗo ere gonɗa ɗo e nder dental fo haade ko allah jiita haade ko allah kulɗa jikku moƴƴo o lowame ma ene wayno an ka aɗa jogui ko waɗma protégé e wasiya meɗen hen ko adi foof ko yimɓeɓe yo gandu allah ganda ko allah woni cuɓotoɗo ko allah woni baɗowo ay so allah wi neɗɗo o yo won enen fof se ndendi en mbi en limbo o ɗum ittanimo ɗon so allah wi neɗɗo o hoto won enen fof se ndendi en mbi en mbaɗmba ha joni o wonata wadde noon so tawi en gandi ɗum goto e meɗen fof andi ɗum foɗodirde nde haade gueɗal ngal ko gotal gueɗal ngal ko gotal e ɗaɓɓoɓe ɗumɓe ina kewi ɗum goto fof ne jogui hen haqqe goto fof ne jogui wadde moyen mum taw ko moyen dewɗo lawol e dow lawol pewgol noon e dow qanun tawa yaltani qanun yiilade gueɗal ngal aɗa jogui hen haqqe ma timmuɗo jiiloɗa ɗum poɗɗa yildade so tawi allah hokki population o ko kañum serdata moon so allah hokki oɗo enen foof jaɓen ko allah golli ko deften e muɗum keddoɗen e less jimandu kadi no bonni hande politique o ɗemɗe ɗe ƴettude gonga ne watta fenade ƴetta fenade ne watta gonga hande o aɗa yi neɗɗo o añire sababu ndi ha joni ɓemɗe yimɓeɓe sababu ndi yimɓeɓe bonnimba ha o boni taw ko moƴƴede ko gollata ko fof ko moƴƴere e yimɓeɓe bonnimba guila journoji ɗi jaafo ɗon banggue on toon banggue ko hunde fof ɗo woni moƴƴuɓeɓe ɗo gooni profitoɓeɓe ne mbaɗa hen bonande nanɗo on wadde ko moƴƴo ko gollata ko golle moƴƴe kono hatta yimɓe bonnamo o bona ƴeewa kadi neɗɗo mo ganduɗa ko bonɗo neɗɗo ko bonɗo jaahowo bonande
neddo ko bonde jaho bonande gollo bonande gollono leydi bonande mojjino dum ha kanyum en fo jagge hen o ko modjo sababundi e fawade e tugunade e din don halluji dum don ma dama non dum don ustaki en bawa deej mbawa tan deej tan ko goto e meden fof yo dara e dabbude hakke mum ha timmo dabbira dum lawol e sa Allah totti mo jatta sa Allah hadi mo defta e mo totti o e ko dum tan woni ha joni ko fewdata.